الله لفضلي فتودي فالنجاتي لم يكن اسمها لما نزل من جنة والسماء فلا نرى في يشاتي أو bandiraɓe on calminama keɗo ɗon ko radio Kokoriko international فلما أجزنا ساتلي كنتا بنا بنو غدي radio Kokoriko international ko tufne mon tufne sagataɓe haalpulaar en سيغا من مغنغلي على البيت غني رجل الحبيب النبي كواكب النسل hande noon bandiraɓe tedduɓe eɗen jogui hoɓɓe tedduɓe eɗen gaari ɗo henne nde ɗo tufde lugginde nde ganduɗa kadi ne mbawi yewtude hande yewtere wande fayida nde ganduɗa haalpulaar ene mbawi weltade hen يوم أبتلنا رابريتي فيا جبل من كرياب جمري فسلاسارة يفتميد بلا مياه وشمن تودالي ɗo ko yewtere nde ganduɗa sehilaɓe bandiraɓe wowdirɓe jiiduɓe kadi e enɗam hodduɓe e nokku goto haaloɓe ɗemgal gotal renduɓe diine ewa kañumen gaari ɗo yewtidde e moɗon أمرك مني أنه بقيتي لي وأنك ماما تمر قلبي يا فادي to banggue mangu enen puɗɗoro tawtoraɗo hono musidɗo meɗen ceerno Alhuseyni Sy jeyaɗo Fanayi e Aminata Sy joom suudu makko jeyaɗo Fanayi kadi e Bocar Camara to kay heydi يوم أغتلنا رابديتي فيا جبل من كوريا مجابني فسل أزاري min meɗen goɗɗo biyeteɗo Isaka Sakho to Fanayi e kane Seydou Salla so Seydou Salla haalama kadi onon gandi ko ɓi Yaye Diarra Tumbo toyna to Fanayi يرتمين بلامي وسامي كودا بالمسمى فتلي وأنصر فتايناك إلا لتجدي بشمك في من يشاء Seydou Bocar Sy walla Seydou Aissata Sy jeyaɗo toyna kañumne e belnaɓe gandiraɗo damal Pulaar وبرا مريالي بنام تنغنا مرنام داسنا بكالاني musidɗo men gawlo baɗɗo fayida biyeteɗo Amadou Sy Gawlo Guèye Amadou Guèye walla Amadou Sy Gawlo jeyaɗo kañumne kadi e ɗiɗon nokkuji Dimat kañumne kadi nan tawtora nde ɗo yewtere jam jam timol lele ñortake luttiya ñortake bela ɗuɗe ɗurtero bangal moye bawɗo delele ɗoyle waɗi delele waɗi ene tawtora ndeɗo yewtere hono Mariame Sy to belnaɓe joom suudu Bocar Camara e musidɗo meɗen kadi ɓinguel meɗen biyeteɗo Houleye Sy joom suudu Seydou Aissata kañumne kadi ne tawtora e tawtorede yummaɓe Aissata Seydou Sy ɗo henna e Paris yayaɗo ari ɗo inde radio Kokoriko international ko Yaya Alpha Dia mawɗo yimilere nani jo ko ɓenni ɓurka yimilere nani jo ko fayanni aywa en nani Amadou Tamba ko haali ɗo ko o wi so mawɗo yimi leele siftoto koko ɓenni so suka yimi leele yimata mata kañum koko fayi arde hande yewtere men ɗo fayi holko adda ɗo hande so Allah jaɓi tiro bone mbewa keño bone mbaɗu jaɗune nanje konnon bone jontano bodegel jele maji cukago misanani ko majibri ko mayi tar ko majuno ko kayitama jaade ɓuri sonne e jala surat ko mbamdagamen suba ɗum noon bandiraɓe tedduɓe sehilaɓe hande holko min gaddano ɗo min gaddano ɗo ko jewte meɗen ɗe ganduɗa eɗen mbawi naftorade kadi eɗen mbawi haalde hen kalten ko hanki men hanki wono Fouta wurduno ko ƴame wurduno ko jinnaɓe keblantuno ɓiɓɓe men dewle ko babiraɓe keblantuno ɓiɓɓe men dewle ko babiraɓe yummiraɓe jogui konngol
mo gorko resata walla mo debbo resete ɗo resete e mum ndege noon ɓeeɗo fof no goruno ni ko mawɓe ɓe ƴeftanno ɗumen miijoji ƴeftanno ɗumen peeje e kalan ɗumen no worat kono oɗo aduna hannde guuraɗo ko aduna hannde mo ganduɗa kadi sukaɓe garditima mawɓe wayno kankaleji ni no ɓiɓe mo garditori aduna o ni no ɓiɓɓe kankaleji garditorto kankaleji ɗe ni ko ɗam ɗo gurdam wona hannde ko sukaɓe ɓeɗon jangi kañumen ɗanni kañumen jiili kañumen nden jawɗi kañumen kadi mbiyata gartira ɗum ɗo noon ko ɗum jinmi hannde yewtide e bandiraɓe ɓe ko mawɓe sukaɓe jillodiri ɗo ganduɗa kañumen ndende feere ndende miijo goten fof ne wawi haalde hannde yiyande mum e ndeɗo toɓɓere so tawi ko minen mawɓe holko min gonɗini ko noon fonno waade walla hannde ko noon foti wonde so tawi wonani hannde est ce que yati ɗum ɓocciti juuɗe amen min donkani ɗum sukaɓe arde joni ɓe yati ene gonɗino tawno yummiramu ene babiramu ene kawiramu ene natiri dewle ni yati ɗum ɗonne kadi ne yoni ɗumen so yoni ko noon so yonani ko ndeɗo yewtere fanayi kay heyɓi belnaɓe e daabiya jogori yewtide moɗon so Allah jaaɓi inchallah taala yande kadi e dimannaɓe woni amsi gawlo kañum kadi ko ñeeño mo ganduɗa gorobone ganduɗo hanki ganduɗo hannde e cuulel kadi gurdugel e mawɓe mo ganduɗa kadi haala mum ne wawi wallidde en wonnoon ko ñeeño ɓi ñeeño famɗata way kono ɓe mbi ɓinguel ceɗɗo famɗata so tawi timmi duuɓi jeeɗi tan woni ewa so rokkama fitel yahat haare ɗum noon gatorɗen mawɗo men ceerno Aliou Seyni Sy Aliou Seyni Sy holno mbawɗa siforanade en dewle hanki hono gonirno holno yimɓe meɗen hanki ndesirteno holno debbo suɓirteno hol nokkuɗo suɓete hol cuɓotoɗo e holno yarano ceerno Aliou Seyni Sonko ciftorta hen eyyi ceerno Yaya a jarama on calminama radio Kokiliko international e wayno ko ceerno Yaya Alpha Dia kañum yuɓɓinto yewtere nde e enen mbi tan joom en yo futtan men piɓiɗe ɗemgal men o newnan men alhaaliji men e ko so ɗum yewti min gandi hanki dewle men ko jibinaɓe men jogino ma woni bamma wima ya galle e bamma kayri walla yumma ya galle kawma kayri e enen ko ɗum ganduɗen hanki te en jiino en wanno kadi gartan ko jokkere men no hen jibinde kadi ko fayidin kadi en yaltanno hen min ceernoya ko ɗum ɗo gonno joni noon a jarama ɗum noon haadi ɓinguel meɗen baɗiraɓe kadi nanɗo hen hono Seydou Sall kanko e groupe aji makko kamɓene ɓen ɗo hen onon Seydou hono jiiruɗon hanki no tawɗon aadaji ɗino gonirno ni yati no jinnaɓe mbaɗirno ni ene feewi saabu hen saaji ene gasa oɗo ne yiiɗi walla oɗo yiiɗa kono ko jinnaɓe tan pewji onon e zaman moon holno jiiruɗon yati ɗum ɗon ko feere tan waɗanode ne foti waylade yimɓe ne foti waylade Seydou Sy holno pamirɗa ɗon ko idi fof mi salmini koko inde mum e yettode mum et également min kam yinam hen ko hunti ko par ce que pour min o neɗɗo fof foti ko wokke tan mo yiɗi et au delà de ça c'est que en jii e galleji men tout le temps ko maladie tan addata c'est incestueux et également nden par ce que en gandani médecine o évoluani par rapport à futtaji men waɗi yimɓe gaccitata en desdiri e koye mumen mais hande o sa ƴeewi maladie ɗi ko sa ƴeewi c'est tout le temps c'est fréquent joni par ce que tellement il y a l'évolution donc yimɓe fof encantini joni hol maladie ji hol ñabbuji jiɗɗa wiide ɗo genre waɗi des retardés consanguins c'est eyi ko kaale tan onon fof ɗo mbawi haalde so Allah jaaɓi ɗum ɗo min gandi noon ko Isaka Sakho nanɗo hen ewa Amadou Sy Gawlo nanɗo hen ewa Bocar Camara nanɗo on kalatan han gandin c'est consanguin et aussi waɗi maladie retardée mais au delà de ça ay min pour min o hande go fof yo oppe tan resmoji ay sa risimo jiɗɗa so tawi a fiyama toon walla muccama toon ou quoi que ce soit ko an ma muñ par ce que an timi so jinnama jiiɗa piyeɗa jiiɗa mucciɗa ɗon kañumen min jiɗnamma en pour min o jiɗnamma hande mbawa suknade dem par ce que image toi so jiɗnamma so wimama ɓi kaari en moƴƴi mais ɗum ɗon firtani tan ɓe ɓi kaari ko moƴƴi par ce que kamɓe ɓe jii tan koye parent ji ɓe jii tan ko wi min de kam oɗo ko sehlam debbo oɗo ko moƴƴo ko kaare siri eyyi waɗi noon ko sa hodde jomum a hodde jomumen a andi gurdam ɓe gonduɗa to kodɗa hande ayimo kodduɗa
meto anda dum ay mo kodduda en jaab en jodi tan en sa wonde mabbe en calminma en jaadema wi a firtan andum jangumu ma yidi men der boitujo en jara en bada ko bela ala be ciwonta babe natte boituji de ali ko min be gannobe attends seydi nden ay nden anden halpulare mbi nden ani sadara so dabbo ani ƴewr joni yummo hono waye galle so jinnaɓe ma pelliti wiide ya ƴettoyde ko ɓi kawma kaari walla ɓi yumma kaari ani ça veut dire kam kini moƴƴi ani enen joni guiɗe enen ko noon gadoro nden jatan jatiraɓe ani yi en yaltin yimɓe moƴƴuɓe waɗiyaɓe e sernaɓe wona gonga so ɓe mbima yaya galle kaari ay kam yumma jinnaɗo ma nandama to boni e sabu way kono ɓeɗon kawra kay lawol mais mbiyetan joni mbiyen joni gandi e fisan haydara kono eɗen mbawi wiide joni aussi halpulare ma suuden fay wona sa resi ma yiɗa sudduɓe ɗo fadde wona donc vaut mieux tan accideɗa cuɓanɗa hoorema sa suddima hoorema an tan hen nde noon piyeɗa wucceɗa a choisen hoorema arendi hande par exemple joni waɗi divorce hande nden il n'y avait pas assez de divorce parce que yimɓe kunno arani wiyete tan ɓikari seram ɓikari gonam ay waɗi noon awa sa yi nden yimɓe kulliri ko woni ɗon ko goto fof ne andi bamum no fotiri ne andi yummum no fotiri ne andi teddugal gongal ɗon ngal e te cukalel on saha fiɓani bibje jogaki téléphone ene waala e nder suudu enen nodda ene ƴefta gayna whatsapp uji en nodda ha yeeta whatsapp ko alawano ɗum ɗo joni whatsapp nayti viber nayti joni ay Facebook en fof aɗa wawi hen tawde hen n'importe quoi no weeɓi quoi neɗɗo fof no wawi dañande hoore muɗum alors que nden pour dañde ɗum debbo en seeɗi sa ramani baɓe amma aɗa dañca haydara nden on était obligé je pense on était obligé sa wi a suɓano hoore mam sikki anda e gandana baɗum ko sikkiri ko mbi ko baɓe mawɗo so jooɗi ene yiya ko cumni so dari mo yiita mais ça ne veut pas dire aussi no wawi marche onon ko jiiɗo ɗon kone wawi marsude wawi wasde marsude donc gomi tan accude cukalel ngel suɓno hoore mum ɓuuri ko babiraɗo suɓno ɗum par ce que anen min joni par exemple joni so tawi ko nenam suɓani kam quoi que ce soit dokkeno noon exemple so tawi kala ko muusi kam hen biyatmo an suɓinoni kam de an famille mum anda kayɗa wawi addude wasa moƴƴude yumma wiya ko an addani hoorema fiyaɗo yumma ƴetto ɗum wero wuppande ɗum werlo caɓude mum wiya yumma ko sugaji mum woddata e mum aɗa ko toye no jahan joni noon kanko mo addolino ɗaccatamo jaaha suusa ƴettade sabu andi mum andi bamum ene mbawi kay ene mbawi joni onon joni génération mon jiɗɗon wi tan joni onon ligganto koye mon nden waɗatno jibinaɓeɓe ne mbiruɗani joni wayno ko jibinaɓeɓe kañumen jogino ressource onon on ngala yontande nden alane ressource koɗo yumma nannuma walla ɗo bamma nannuma fof ɗon kañumen jogui par ce que kañumen mbaɗani financé mbawa wadde yangue mbawa wadde fof kañumen mbaɗata walis kañum an mbiyeteɗa ko yaah sa yeehi ma taw toon fof eywa hande noon on jalti on mbawi joƴƴitande koye mon mbiyen voilà hande minen tañande koye men minen jahata min jiiɗa min gaddan moɗon son tawi hen ko jiɗɗon ko ɗum minen ko ɗum tawɗon hen son tawi hen ko jiiɗa ko minen gaddi Aliou Seydi ay ɗiɗon sumgoji ko sumgoji baɗɗi fayida saabu ko woni ɗon ko nden ni sagataɓe ene jogui jawɗele gonne bamum aɗa yiiɓe ɗo ko agaji ene jogui temedere naggue taw baba alano e hunde tawa sagataɓe ɓe jogui kono ɓe cuusa diwde lawol wonnoon ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo tan ala ko mbawɗa e mum ala ko wawi waylude e maɗa ko mbiɗa ko ɗum tan wonata e nder galle maɗa ewa hande noon ko jangde ma taw hesere ari eyi yimɓe kadi pusiɗo golno to ewa kadi yimɓe hankkandi ne ɗalda tan e haqqillaji mumen saabu hande yimɓe jibin sukaɓeɓe kono way goto kamɓe goni babiraɓe aɗa hula ɓiye aɗa hula finde ɗum so ɗanimo aɗa hula wi ɗum ya so noon kadia sa wi ɗum lawƴam ɗum jaɓata so tawi resi debbo noon wawi wiide wonmo ɗum ɗo e mbedda wamba ɗum ono hol woni probléme aji so goto mabɓe noddion ɗo joni ono téléphone oɗo émission gasata saabu a yahat minen ɗum ɗon wodani on saaha a soyno to debbo coyda e sum mbasa hawrude mum lawol doga essene kadi soynoma nder rew o debbo desɗa mo jiɗɗo génération ittaki ha laaɓi hande ittaki ha laaɓi kono usti ittaki ha laaɓi kono usti kadi hande e hanki ene serti guilel fofof guile dañiɗe guile no wurdunoni saabu hanki wurduno ko an ɓiɗɗo hay sa jogama ha a wawi gollude sa golli kala ko golluɗa
sa artiri ala hen ala hen tagi ala